Ok, derɗiraaɓe, mi tammi ka faamake. E ɓaawo ɗon bo, deydey ko mi yiɗi mi informa en, groupe WhatsApp ɗon créa je service d'assistance technique jayngol man ɗo. Jayngol Pulaaku TV ɗo, ɗon groupe je service d'assistance technique man ɗo. Mi tammi on accango lien man ɗo ha description vidéo ɗo, to ha YouTube a larata ngol. Bana onon laarooɓe ngol ha WhatsApp bo, mi tammi yerɓugo be lien groupe man les ɗo, on mbaawan on clica dow lien man ɗo, on intégra groupe man ɗo. Pour l'instant, intégrugo deydey groupe man ɗo, ɗum ɗo gratuit. A intégra kala nde weeti fu, vidéoji ɗon je min tammi waddango on, soit Umar Ibrahim, soit Abdul Kadir, soit min bolwanay on Adamu Haruna, min tammi on waddango vidéo dow ko laarani applicationji, min tindina on meere. E nder ton, fototira wakkati feere bo, ɗum waddana on application nga latto ɗum cogguwa. Mais intégrugo nder groupe man ɗo, c'est gratuit, ɗum meere pour l'instant. Mais to a wi a néglige, a intégrata jotta, wakkati ɗon tammi warugo, intégrugo nder groupe man fu tammi lattago c'est payant. To a intégra yaake ɗum ɗo meere, a tammi intégrugo yaake ɗum ɗo payant. Na ba wi'ugo doole sey a wara intégra hen. Donc, ça dépend de toi, to a yiɗi intégrugo a wara a nasta, ngam heɓa dinga recevugo e tindinooje dow ko laarani applicationji e téléphone maaɗa, problème je ɗuɗɓe rencontrata deydey ko laarani téléphoneji mu'en e kuujeji goɗɗi man. A tammi recevugo vidéoji man ɗo ba min matimma. E nonnon to on mari haaje applicationji goɗɗi ɗi min mbolwaay ɗo, ko on ɗo mari difficultéji be téléphone mooɗon, kuujeji goɗɗi ɗi min tindinaay, to a contacti Abdul Qadir ko Umar Ibrahim, ɓe tammi résoudrango ma problème maaɗa. Exemple, banta ɓen ɓe ɗum blokanta deydey numéroji. Onon ɓe ɗum blokanta numéroji. To ɗum blokani ma numéro WhatsApp, ɓe bloki numéro WhatsApp maaɗa, to a contacti ɓe ɗo, ɓe tammi déblokango ma numéro WhatsApp maaɗa. Banta problème je ɗuɗɓe nder meɗen ɗo ngiɗa, musamman to téléphone muɗum majji wujjama. Sey a tawa mo wujji téléphone maaɗa, ko habdata fu yaha hoosa puce maaɗa, maɓɓita WhatsApp be deydey puce maaɗa. To maɓɓiti be puce maaɗa ni, o tawi conversationji maaɗa be himɓe, sakko ma jotta ɓurna meɗen fu ɗo sauvegarda deydey messageji muɗum ɗi yewtidita be himɓe, ko da sanji téléphone sey waɗa backup maaji. To a waɗi, to hanko ma o wari ni o waɗan backup message maaɗa, warta o tefa, o laara conversation maaɗa be himɓe pat. To o woodi deydey sungulla affaire ko ceede transaction ɗon no hakkunde maaɗa be himɓe, o continue transaction may, o windana ɓe, to hakkilaaɓe ngerɓana mo ceede dow innde maaɗa. O leke a annda, non may ɗo fe'ake be himɓe ɗuɗɓe. Mais laawol ɗon ngol a tokkata a waɗa, a bloka système man ɗo ha WhatsApp maaɗa. Ko da goɗɗo wujji téléphone ma, ko nga majji, ko da o haɓani ha o récupéra WhatsApp maaɗa ɗo, o tawan c'est bloqué. Ɗum ƴaman mo code. Code man bo sina an mo waɗi ɗe, wala mo anndi ɗe, sey on mo kolluɗa ɗe. Donc, faddante goɗɗo fotayi récupéra WhatsApp maaɗa, sey nyande an a yehi a waɗi welcome back SIM maaɗa, nden a wara a maɓɓita WhatsApp maaɗa, ɓe ƴame code ɗe may, nane ma annduno ɗe a waɗa ɗe. Na yi ɗo ɗum sey ɗum deydey sécurité laaɓɗum, ɗum gooto nder meɗen fu yaha waɗa, ɓe mbi faddago ɓuri nyawndago. Ngam ɗo to ha ɗum arti ɗum waɗi wala no a nyawndira ɗum. To hakkilaayi hanko gaɗɗo non may ɗo, o artete yahugo activa deydey code ɗe man ɗo, warta ko da waɗi welcome back SIM maaɗa, a wala laawol ngol a tokkata récupéra WhatsApp maaɗa man ɗo. Ɗum huunde on important, très, très, très important, je hani gooto nder meɗen fu yaha faddo. Ɗo fu to on contacti Umar Ibrahim ko Abdul Kadiri, on tammi recevugo ɗum. E